Bon, assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe fulɓe ɓe gona fuyɓe ɓe kewi wiide hunde ni baɓurale ɓamtare gembiɓe nede netare sipiroɓe majjere haɓoɓe himam binnagal gam rewtude heege halkare on calminama e baadi kubtiji ɗi so mboɗo salmodira e mon mboɗo welto sanne ko wiide on tan on jarama Allah jarama nde tawno teddugal dasirake rondete kono ko tedduɗo teddinte tedduɗo ha tedde yesso tedduɓe kono manda teddugal wawa teddinde hay goto ɗum noon fulɓe teddini pulaw félicitations à vous ngam concert o fuɗɗirima e bismillahi rahmani rahim o gasiri alhamdoulillahi rabbil alamin ça fait presque 4 mois ferme eɗeni goni concernant e côté communication eɗeni dilla hen beele hirjinde rendo fulɓe ngo e ɓangguinde concert o beele pulago ene wawa notitade tigui ene wayno noon fulɓe notitima hanki e keewal ne feewi sanne ko heddi ko noon kala ɗo mbinawo rendi ina wayno rendata hen ko yimɓe ɓe jiida sifa alay saago ma fayiji tokosi mbaɗ gon hen kono ɗum foof e wade noon programme o waɗama e dow jaam gasi aussi e dow jaam artiste o ɗi presté ne foti wadode presté ne tawno ko toon gonɗen ha 4 heures du matin donc nak ça veut dire wonde ko so tawi won leeliɓe luuliɓe ne gagneje won dariɓe e jullaji félicitation aussi e staff darinoɗo gila hanki taw hande arani ha programme o wawi yettade ɗo yetti ɗo en mbaɗi aussi félicité absen hanki ko bedde sen ene wayno aussi o dillani hay saaha goto ne tawno artiste koye première prestation mum gandata wonde e si ko ene paari pour wadde concert walla parani pour wadde concert ne tawno o naati ko ɓandu mum no wuli diaw kono kadi aussi o holli yimɓe omo jogui relation ngaji kanko absen ɗum foof e wade noon noon alay saago mi waɗa félicité miñam mi waɗa félicité joguiɗo em hoolare mi waɗa félicité guittuɗo gueɗe mum foof mi wonde DJ Dou an kala ko mbiɗa ko ɗum ko mbaɗami woni Samy Seydi Thiam neɗɗo mo andama foof noon sikka wonde vraiment nawma e fannu goɗɗo mo gandanɗa hoorema aussi wona oɗon fannu kono an ko pulagu tan ɓenduma c'est parce que a holliri ɗum darde nde dariɗa e oɗo concert nde koko tegtini ɗum mo aussi min ubbata nema c'est parce que kala ko mbimami wonde ya wat a fawtata hen konngol te aussi mi jooɗoto hakkillam yeeda sans pour autant ko on si tawi mboɗo yiiduma e on mo ganduɗa ma kañum woni absent ɗum noon mi wima mention spéciale an e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Hawiska on jaggui e communication o de feewi ne feewi so tawi ton ko gonga ɗum noon Samy ɗum ko an liggi ɗum hande kala mbaɗowo concert so tawi ka pullo e nder renndo pulago e nder oɗon tuma ene wayno mi wiyani sa nannani hen Samy programme ma waɗata réussir de kono noon ma wot ko ngakki ne tawno kanko ɓeydat kono usata concernant aussi e côté programme ma bawɗo wonde foof ɗum noon ça veut dire ko wonde ko yiɗano ko eko wonno fandare nde ko eko wonno eɓɓo ko ene wonno kuccam ko foof ina wayno tigui rigui ha joni nana dañe e nder ende fulɓe ɗum noon dentinen haqqi haqqilantagal men dentinen fandare men dentinen eɓɓoji men gonen neɗɗo goto ne tawno sa yi wonde concert o ene wayno karuji ƴettaka hen pour yimɓe ɓe dañ fartangue wawde ardude e nder onon tuma ene wayno aussi layfaji mbaɗama kono noon tagani ɗum hewde kono hatta wonno communication o ɓenni goto foof ɗo wonno ɗo wonno ko sumbade ene sadio uniquement pour wawde arde wona retrouvaille tawtor ha joni tawtere oɗo concert sukaɓe rewɓe ɓe gaari sukaɓe worɓe ɓe gaari mawɓe ɓe gaari autorité ji ɗi gaari e nder oɗon tuma gam uniquement pour aussi weltade e weltanade on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni absen kala ko ligguinoɗa pour liggade ne tawno ɗum ɗo rokkuma ɗum ko nedima rokkunoma ɗum ko haqqe haqqilantagal ma rokkuma ɗum ko yankinare ma rokkuma ɗum ko ittande moni kala gueɗal ne tawno kala ma anda ko mbaɗata ɗum koko waɗanma ko tagui ɗum noon sikki ala ko wasiyo tan seeɗa joguimi e nder rendo fulɓe tinnoɗen jogoɗen public joguiɗo maturité par ce que public men ha joni maturité o ne manki ne tawno so tawi a ari concert andu wonde an garɗo concert o won woɓɓe arɓe concert ene jiiɗi ha joni yebde concert ɗum noon woto ar aɗa waɗa désordre uniquement pour hadde woɓɓe ɓe ganduɗa hoorema mbaɗi ko pasuji men uddi galleji men gacci hajuji men hammuji men garde wadde concert ɗum saabi noon so tawi wonde à chaque fois concert aji men ene wiya wonde insécurité o ne manki wona insécurité matu hay sino so tawi wonde ko garde rapproché ji jomaye ɗi gaddunoɗen ɗo en tant que wonde public o ene wayni à chaque fois goto foof ene holla désordre wona tampine koye mon kono wano ni ko noon tan woni no wayata kono hanki Allah waɗi hen sutura cikkannomi morso dippe o so tawi rippama tan sa renaki koko ɗo waɗɗo concert o haɗata
kono yimɓe fof dippi kono dippi ko less dippiri nde poti rippirde ni prestation ngaji ɗi fof mbaɗi rewi lawol hay goto arata wi wonde ha mi meeɗi kono mi haarani nde tawno en goni toon ha 4 heures du matin concert o no waɗane hannirta ni anna ko heddi ko noon à chaque fois kala concert gayɗo en addani yimɓe leçon ɗum noon mention spéciale e staff nde tawno ɓe jiyaka eɓe terana e dow scène he gila ne concert o fuɗɗi nde ko heddi ko noon désordre aji ɗi ne mbaɗine e ron ɗuma goto foof yilto ko dandude fitan ɗum ko ɗum addani yimɓe seeɗa ngabbude e dow scène hay ɗum no aussi kediri ko banggue ɓe keedani artiste o e hakkille mum so wona sagane affaire o ɗeɓi wadde déborde nde sécurité o tigui rigui daari gam yidde wadde feere ha artiste o wawa wadde concert mum ha gasa taw sans pour autant ko heɓani hen caɗele e saqqede bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on beltanama e mbaɗi kupci jinɗi ɗum noon jokken golle inchallahu rabbi ene haasi kala ko jiɗɗen guena waɗen ɗum laato ko rendude anni rendude fandare rendude eɓɓo rendude kuccam tagaren wawde wadde atteindre objectif uji men no haalirta ni on jarama Merci beaucoup, Marcel. I don't do any picture to hey, I don't know. Hey, I'm living my better days. Side out of the hey, don't put up in anime. Too much, don't put up in anime. Say, let's get a party. When I don't eat and you eat and when I will eat and let's get a party by the concert. Hayo jam ari hiye loela Lamborghini wana Toyota Nyama ukiye nyama sefa Hane jenge the wood kuben soy flop 1, 2, 3, 4 Hane ma alla yafo Hane ma alla yafo Hane ma alla yafo Hane ma alla yafo Yo mojere so jamene hewi gale no wele yetu alla yetu jinabe aini reni ndoki kamnedi yetu alla yetu jinabe churi besgu fo ala ko hedi yetu alla yetu jinabe so alla jinabe ko non jari inde yetu alla